Rubindo jayndeji leydi Senegal hande ko sappo e didi lewru juillet 2023 jayndeji didi buri artude ko holi jogordo ardade soube ardo benno bokku yakar e sumgoji jogordi wadde nogas e jeu février 2024 hendi garno hanki di garte nande be bi président Macky Sall ene jogi de golleti de golle mawde sabu won ille jaltude ko jidane Amadou Ba Ablaye Daoudi Diallo Mohamed Boun Abdoulaye Dione Ali Ngui Ndiaye Antoine Diom beedo ene wayno jayndi la tribune wi abe jidi lom de lampe de l'aide Sénégal Macky Sall et gonana candidat Benno Bokkyakar ko jandi la tribune wi non ko buri responsable ji sappo alliance pour la république APR woni parti mo lampe de l'aide Sénégal Macky Sall kambe kala ko be candidat et wonde candidature Benno Bokkyakar e wi de jandi la tribune besbi kanyum arti koy duel fratricide wi non odo sa ko hunde musde woni hakkunde Amadou Ba et président conseil économique social environnemental Ablaye Daoudi Diallo gote mabbe kala ene way wi yer yo lomto lampe de l'aide Sénégal Macky Sall kono ko tay mabbe kala yimbe be eneni toddo dum ene kala inde mudum Amadou Ba Ablaye Daoudi Diallo be do dey ko yimbe dido burbe nangede goto e mabbe ene wawi lomtade lamdo leydi Senegal Macky Sall wonana candidat Benno Bokkyakar kono yettaki on daw sursa arti wi direction parti socialiste kambe non no be jidirno wadirde e kala sahande yontibe cubo candidat golbe badani non ala Aminata Mbengue Ndiaye won e responsable ji parti PS Abdoulaye Bilam itedo Ali Mané Aïda Sow Diawara be do bi ko totti kongol woni carte blanche lamb de l'aide Sénégal Macky Sall kalambo subi Benno Bokkyakar kam ko be yantoube yen nda non source arten wi bilo politique parti socialiste ben jodaaki ni saka mbawa jodaade e miijewde hol wonobe candidat mabbe wala hol bobe jaadata te ko non fonno waade sud quotidien arti wi toddogol candidat majorité présidentielle wonata hunde webande lamb de l'aide Sénégal Macky Sall e der yen wolf quotidien kanyum ne arti koy dépendance des alliés arnobe ngenti a woni biya Benno Bokkyakar ben dey o do saane mbawi yaade kono ene mbawi subade kadi heddade hen kalambo subi kanko Macky Sall be jantay mudum jande observateur e jande le quotidien ngarti koy Ousmane Sonko be bi Ousmane Sonko leader PASTEF les patriotes ko badantedo cérémonie d'investiture Ousmane Sonko non do woni do suwa wawde jeede sumgoji paadi di sab ko kapanaado sokere duubi di taw yani bobal dum ko nyaawore hakkunde makko Aji Sarr PASTEF les patriotes wi kanyum ko wadobe installé officiellement Ousmane Sonko wona candidat men sumgoji tan ujuna ide no gasinaay kanko non kambe PASTEF ni koy mabbe be bi Ousmane Sonko dal woni candidat mabbe sumgoji di te Ousmane Sonko ene jogi caɗele ñawor no biɗen ni article 29 mo code électoral to bangue sarqiyeji wota ɗi ene kolit o wawa hen jeyde oɗo saha e wiide jayde le quotidien kono kamɓe leadereɓe PASTEF ɓe mbi ñande sappo e joyi nduɗo lewru gonde lewru juillet koɓe waɗoɓe meeting d'investiture ɓe joƴƴina Ousmane Sonko ɓe mbi ko kañum woni candidat mabɓe kono foof e waade noon haydara kam gasanaɗeɓe oɗo saha te kadi ɓe kalani holtoɓe mbaɗayta ɗum ha ñalawma hande o sappo e ɗiɗi lewru juillet taw caggal ɗum ko émigration clandestine wiinoma won laaɗe jaade ɗen laaɗe fodde temettati fitandu ene wayno ɓe jiyaka kono Aissa Tall Tall ministre des affaires étrangères kanko wi ko dum don wodani o jabani dum kono fof e wade non kala kam de wi ala de jeyi wala majji de jaarato ko bangi kafontin e der leydi Senegal wonti nokku mo ganda laade kewde ko tonde gum morto yaade ngasniren coftal balli jaydeji to bangi cofte balli ngart ko Sadio Mané de bi non Sadio Mané ko makko e Bayern de Munich Haydara welani hen sabu Bayern o do saha e de yidi yeyde suraji jeedidi te Sadio Mané ne hen tawe dum dirro bin jaydeji men to mbaran abone dem dan ma info mbaran abone mbaran activer cloche kala kabruji gardi mbawa yettade on Allah jaram on jaram.